weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to kuñankari to kolomina to madina alheri to gawinane to korkaƴela to guetama to awoyni to fasudeɓe to gudira ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno habous diallo to kiiɗira ha to galle ceerno yaya ba to richa tole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie police halfinaɓe nden kay kisala leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe teeɓima sagataɓe tato tumaɓe noon juuɗe mumen moddude e jeygol auto ji laamu majjuri tugui hitande ujunnaje 2 e 9 ha yetti ujunnaje 2 e 20 to leydi Maroc laamu leydi Maroc udditi ñalawma hannde o keerol hakkude mabɓe e leydi Mauritanie tawa ko nokku to ɓe mbiyata el geggerata to leydi Sénégal ko ñalawma hannde o leydi ndi mawnini manditare mum wattore duuɓi capanɗe 6 ko leydi ndi heeɓi jeytari muɗum fodde 1960 dadiɗo mbaɗi défilé militaire to leydi Mali Choukela Kokola Mayga hoorejo jagoɗe leydi ndi o hoore jagoɗe leydi ndi o holliri tigui wonde duuɓi ɗiɗi ɗi woni tigui lebbi 24 ɗi laamu ngu namdi ko fate transition hay ñalawma goto ala koɓe ustata hen to leydi RD Congo woni république démocratique du Congo korobelaɓe hinde ADF mbaɗi janggu mumen tornora Kivu ɓe mbaɗi toon yimɓe sappo jabureɓe to leydi Soudan ko bateau jollunoɗo rewɓe hewɓe no fewi ko bateau o yowi to wiyete Nil Bleu ko famɗi kala fodde 27 suka debbo wasi hen fittade mum to leydi wiyetedi Somaliland toonne ko jeere mawde ɓurde mawnude wuuro ngo leydi ndi suumi hullirama tigui ko catastrophe mawɗo no fewi wonande leydi ndi bisimilla mon e kerki hotodirte joni jañoɗen. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal edanwal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma hooɗi dokkatama tan ko inde nene maɗa e inde maɗa o haalanma ko wone ma ha mbiyama yoni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola worɓe usraɓe goragu worɓe yaawi yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ne yawrana ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte ɓe arsigaji men kippi ronkuɓe hebde kayitaji ceerno Djiby Sy ne safra rewɓe wonduɓe kista dogam sita fibroma rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe darraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe ronkuɓe resede e rewɓe wonduɓe gorko cheydani kala ceerno Djiby Sy ne safra asmo diabète tension keeceje guloje musoje koyɗe guloje ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ko ne wiiɗo sanne so tawi o yennama ka missional o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona taw ko wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seyɗineji bahlide hoore mum ha haɓɓa walla on janowo borogal ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum o arti e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie omo tawe to base makko to legal nettekka sara jeere nettekka ceerno Djiby Sy ene andina yimɓe kadi wonde base mum tawateɗo to joom ene jokki gollade ene tawe toon neɗɗo makko biteɗo ceerno Djiby Déme ko laaɓaɗo golle labɗoridu ganduɗo leɗɗe on numéro mum ko 77 395 99 17 so tawi noon ko ceerno Djiby Sy jiɗɗa jokkodirde numéro mum WhatsApp e numéro mum appel kala wonande leydi Mauritanie ko 47 22 80 84
base makko mbiɗen tawe to jeere nette ka kala mo namdiɗa so pullo so cabato so chauffeur mo namdiɗa kala mbiɗa base ceerno Djiby Sy madde ha to nettek ceerno Djiby Sy comme Allah luɓiri hannde Ganndal laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. kala rafi mo Allah addi omo jippini kene safra ɗum gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ari wallidde en e safrude men ha moni kala watta yaade haaju muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ko ala rewam ala efe ala haydara ko joomiraɗo jippini a yarat tan aɗa yiito hen nafoore hoore maɗa an jogiiɗo caɗele koyɗe muusooje mo ɗaɗi mum donnata ƴiiƴam muɗuma an jaaɗowo ɓanndu wulooru jogiiɗo AVC jogii cardiaque nangata taare jogiiɗo caɗele ngoraagu jokkondira e gorela teya heewɓe kuutoriima gorel teya kolliti jiitima heen aafiya mawɗo no feewi hay so tawi wona rafiiji limtaaɗi ɗi gorel teya ko nafoore mawnde ko nafoore moƴƴere aan jottiiɗo yahata juma yahata jama jokkata en ɗam koyɗe muusooje tuƴiiɗo koyɗe muusooje jokkondir e gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkondirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 77 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkondirta koye Boy Touré plus 34 634 29 22 96 so tawi koto Centre Afrique gonɗa plus 236 775 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Harouna Ngayda 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mo gorel teya www.gorelteya.com kala hen ko jiɗɗa sa jokkondira ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollaɓi musidɓe tedduɗe cafroɗen gorel teya dañen jaam kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle moon musidɓe tedduɓe ɗen wone altine nayya lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e habridde ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men Saydou Abou Bah to mbiɗen hono mbiɗen gaddidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen jaworgal leydi ndi kalfinaɗo ko faati cellal aade o holliri jamma hanki wonde kay leydi Mauritanie yettima kay ko ƴetti ñakku mumen ha timmi e nder leydi he oɗo saaha joni eɓe jaaray million ene fawi capanɗe jeegom e 9,9 e neɗɗo goto e nder ɓen noon hen 46,81% ko yimɓe kay yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi dow so tawi o holliri kadi e nder ƴettuɓe ñakkoji men taw ko ñakkoji leni de dose ɓen noon e nder temedere kala hen 3,86% ko yaroɓe duuɓi sappo e ɗiɗi fayi duuɓi sappo e jeetati so tawi noon ko yimɓe ƴettuɓe dose mumen gose goto ɓen noon e oɗo saaha e nder leydi Mauritanie kala ɓe jettima million ne fayi temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeenayyi ujunere ne fayi temedde jeenayyi capanɗe nayyi e yimɓe jeeɗiɗo ƴettuɓe ñakku mumen e nder ɓen noon hen capanɗe jeegom e ɗiɗo piccal capanɗe nayyi e goho ko yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi dow no gasa joyyi piccal capanɗe jeegom e ɗiɗi ɓen noon ko yaroɓe duuɓi sappo e ɗiɗi fayi duuɓi sappo e jeetati so tawi noon ko ƴettuɓe dose tataɓo o woni dose de rappel nder leydi Mauritanie kala ko capanɗe nayyi e nayyi ujunere ne fayi temedere e capanɗe nayyi e yimɓe joyo ene qiime ene tawi nder mabɓe noon e nder ɓen noon hen environ
0,90% ko yaaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi dow 0,26% ko yaaroɓe duuɓi sappo e ɗiɗi fayi duuɓi sappo e jeetati. ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur woni waali Dakhlet mo Nouadhibou hono Yahya Wul Cheikh Mohamed Val o waɗi supervisé aleda hanki o subaka to Nouadhibou to lancement golle taw ko opération mo mbiyata Ramadan 2020 Ramadan 2022 ko jeygol noon on opération noon ko jeygol gueɗe taw ko gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hadujinede e lewru teddundu taw ko prix ji bebɗi no fewi prix ji noon ɗi laamu ngu waɗi ɗum subventionné ɗum woni tigui taw ko prix ji jebɗi gam yidde wallude ɓen miskineɓe waɗi golle noon waɗi golle ɗe noon ko commissariat à la sécurité alimentaire e tawtorede collaboration toujours kala famille noon ene heeɓa cellal ngal noon ene waɗi nogas joyi kilo sukara e nogas joyi kilo maaro wondude nogas joyi kilo pomme de terre nogas joyi kilo basalle ene wondi e kiloji tati kosama poudara wondude e kilo tamaroje e litre uji joyi nebam kala famille ko ɗum ɗo woni ko heɓata ta famille kala noon jomum joƴƴinta ko 18 000 ugoya woni sappo e jeetati ujunere ugoyi mbawa heɓde ɗeɗo gueɗe kala taw hollirama noon ko prix ji bemnaɗi no fewi foof noon gam yidde wallude miskineɓeɓe nono mbaɗiri korka mumen hano hannirta ni gouverneur o Nouadhibou noon holliri tigui wonde nder wuuro Nouadhibou ngo kala fodde ujunnaji joyi miskine Allah ene tawe hen woni fandare on opération noon ko kala ñalawma temedere famille yo heeb kay ɗeɗo gueɗe nde limtiɗen ɗe hano hannirta ni o holliri kadi wonde boutique aji wonde ko wiyetede point de vente kewɗi udditama e nder Nouadhibou beele kay ɗi yimɓeɓe miskineɓe mbawa ɓattade ɗina boutique aji ha mbawa heɓde gueɗe ɗen no limtiɗen ɗo hano hannirta ni kanko gouverneur o noon o holliri tigui wonde kala ko yeyete temedere ko foti yeyede temedere walla ko yeyete temedere boutique aji ɗe so tawi e ɗiɗon boutique aji sa ari ko capanɗe joyyi woni cotta woni tigui réduction de 51% o holliri kadi ma laamu ngu darono doole mum ponno ha opération wawa rewde lawol ngol hano hannirta ni tawa moni kala ene yiito hen hoore muɗum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder balɗe ɓennuɗe e nder balɗe jawtuɗe police mo Mauritanie halfinaɓe nden kay kisala leydi Mauritanie ɗacconaki ɓe kolliri tigui wonde ɓe toɓima sagataɓe tatto ɓe teɓima commerçant ji ɗena ɓe teɓima commerçant ji ɗina commerçant ji noon tawede tigui wonde juuɗe mumen ene moddi e guyka ɗiɗon auto ji taw ko auto ji laamuɗi hinde SG majjuɗi kay e nder tuggi hitande 2009 ha yetti 2020 en kalino fodde temedde jeenayyi capanɗe jeegom e goho auto ɗi hinde SG woni auto ji laamu tilfiɗi ɓe kolliri noon ɓen juuɗe mumen ene muddi hen hollirama tigui ɓe kolliri ɓe teɓima tata taw ko wiyeteɓe dealer ɓe cuuɗi mumen o moddi e ɗiɗon ɓe kolliri enquête o ne jokki siftinde on noon ɗina auto ji ɗi majjuno ko 2009 ha yetti 2020 fodde temedde jeenayyi capanɗe jeegom auto ɗum woni ko tilfi hen ujunne hen temedde joyyi noon e capa hen uju temedde joyyi e auto ji joyyi ko auto ji majjuɗi melew ha e oɗo saaha joni hay goto anda to ndewi so tawi ko temedde tati e nayyi auto ɗin noon ko dokkiraɗi tawi wona e dow lawol capanɗe jeegom auto noon ko jaltida capanɗe jeegom auto noon ko jaltuɗi garage administrative tawa kadi ɗi jalti kay koye mbadi hors de mission ɗi jalti noon ha ɗo hay goto anda so auto ji ɗi naati capanɗe jeenayyi e ɗiɗi kadi ɗi jalti ɗi noon ko mbaɗaɗi matricule normal ɗina matricule normal noon matricule normal taw wona auto ji SG ɗi noon ha e oɗo saaha joni tawama tigui ko dokkiraɗi taw kadi dokkira ko ɓen ɓe potani rokkirede ɗina auto ji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi somi leydi Mauritanie ko leydi Maroc paɗen laamu Maroc ɓe kolliri tigui ɓe udditi frontiére keerol mabɓe noon hakkude leydi Mauritanie to nokku to ɓe mbiyata El Guerguereta ɗum noon ko altine hannde o naya lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi koɓe udditi ɗum ɓe ko udditi ɗum noon uddugol udduno noon konngol uddunogol noon o ɗiɗo ubbi kala taw ala ko saabi ɗum so wona bone covid sappo e jeenayyi ɓe kolliri noon kala kay bawɗo jiɗɗo kay rewde e ngol ɗon lawol la budda jomum jogo kayitaji mum taw kayitaji kolliroje jomum ƴetti vaccination mum hano hannirtani keerol ngol noon mbiɗen koko udduno kay bone coronavirus ko auto ji marchandise tan kañumen ndewanno e majji ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mem to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal ko ñalawma hannde o noon woni manditare wattode duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi manditare noon duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko leydi Sénégal heeɓi manditare mum heeɓi indépendance mum hoorejo leydi ndi Macky Sall o yettima tribune to sanga 10 heures ne fayi mintaji tati o ummi galle makko ko 9 heures 50 caggal nde kuude
ano gadono fellu noon hollude tigui wonde ummima galle makko o waɗi noon o wuttanama toon noon lima national caggal ɗum o waɗi revue des troupes ko adi kay komo arta jottade to tribune ɗo sara invité ji makko hitande hikka nde noon tem ko fati indépendance leydi ndi ɓe inni ɗum tigui ko force de la défense et de sécurité et de résilience nationale chef d'état major des armées mo leydi sénégal hono général cheikh wadde o ari omo arde commandant de la gendarmerie nationale e wondude directeur de la justice militaire et commandant Moussa Fall wondude au chancelier de la république hono général Meissa Niang ujunere temedde jeetere capanɗe jeegom e ɗiɗo capanɗe jeegom e jeeɗiɗo dadiɓe taw ko ɓeene tawe hen armée de l'air et armée de terre ene tawe hen eaux et forêt en ene tawe hen ɓen renoɓe kasoji ko ɓen mbaɗi défilé woni tigui maji hitande hikka nde yimɓe dawrugol hewɓe kadi mbawi tawtorede cérémonie o ko wayno maire mo Dakar hono Barthélémy Dias e ko wayno président conseil régional et président Moustapha Niass on ko président Moustapha Niass ko sous assemblée président assemblée nationale wondude Idrissa Seck wondude président du conseil économique et social et environnemental hono eminen wondude kadi Aminata Touré mennoɗo wonde Aminata Touré mennoɗo wonde premier ministre mennoɗo wonde hoore jagoɗo leydi ndi e wondude Agibou Soumaré e Souleymani Ndéné Ndiaye e Mohamed Boun Abdallah Dionne ɓeɗo kala ko mennoɓe wonde premier ministre nder leydi he ko noon kadi mennoɓe ardade assemblée leydi ndi ko wayno Papa Diouf e ko wayno Mamadou Seck e woɗɓe kala mbawi notitade e oɗon cérémonie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sahara e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui noɓe kewi wadde kala subaka ɓe kolliri noon altine hande o nder leydi Sénégal kala ko e waktuji nogas ɗiɗi cakkitiɗi ko ujunere e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗo neɗɗo ɗum woni ko holkisa e nder holkiso he noon hen neɗɗo goto tawama e jaati ko piɗaɗo covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe noon e nder ɓen noon neɗɗo goto tawa ko piɗaɗo hay on piɗaɗo ko cas importé e nder ɓe cellano ɓe jeetato kefti cellal mumen hay goto ala tampuɗo hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi leydi Sénégal ene yawra e oɗo saaha joni winditeɓe doggol corona kamɓe kala ɓe jettima capanɗe jeetati e joyyi ujunere ene fawi temedde jeenayyi e nogas neɗɗo e nder ɓe noon capanɗe jeetato e tati ujunere e temedde jeenayyi e nogas ɗiɗo kefti cellal mumen yimɓe ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e joyi ko woni tigui ko hawri alaji Allah tugui ko rafonati leydi ndi faari oɗo saaha joni so tawi noon ko fuɗɗi ko ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe koɓe capantato e yimɓe ɗiɗo so tawi ko ƴettuɓe ñakku men tugui ko rafi wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima million ene fawi temedde nayyi e capanɗe jeegom e ɗiɗi ujunere ene fawi temedde jeegom e capanɗe jeenayyi e joyi e neɗɗo capanɗe woni 1 million 470 mille 695 personnes ko yimɓe ƴettuɓe ñakku mumen e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeyan ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men Amadou Keneme Amadou Kébé assalamu aleykum oɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Weltaare TV on calminama on juurama on ñagama do on neldama duwaw kabaruuji garanen ɗo hande e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor eɗen gandi hanki ene wayno lotissement to e nder Goudompa ene wayno Goudompa naɓe darima calima lotissement o ɓenna nde wonno ɓe mbi lotissement o no yaarini rewani lawol ɗum noon gila hanki ko poɗe ndure hakkude mabɓe e mairie o ɗum noon ko ɗum kewi toon to nder Goudompa to wonande correspondant men nelduɗen kabaruuji ɗi eɗen gandi feeto ene panda waɗi ɗo hande e nder ngoɗo wuro to rond point biyeteɗo Zampolde ɗum noon ene wayno maire wuro ngo Ousmane Sonko o tawtorama e préfet o e gouverneur o yantude almameɓe wuro ngo kamɓe fof ɓe tawtorama feeto ende pannago militaire ɓe maaji maajo ngo ɓuri noon hande ɓuri yodde fof ko haal pulaar goto omo wiye Ablaye Sow omo waɗi hande mbabba ba ina sinka no feewi nde o wirti ɗo tribune ɗo ina wayno ko kelle puɓɓi préfet o e gouverneur o e maire o fof ummi dari mbaɗanimo sali ina wayno o weltanama no feewi nde wonno o ar haw faandi o wi mbabba ba yo daro mbabba ba dari o yo mbabba ba jusso mbabba ba jussi o yo mbabba ba lelo mbabba ba leli omo haala e farayse
mbabba ba o wi yo ummi dari o wi ɗum beele o waɗɗoto mbabba beele o wi ɗum beele o waɗɗoto mbabba beele o waɗɗoto ɗum walla o wasa waɗɗa ɗum mbabba ba dillini noppi ɗum noon o waɗɗi ɗum kamɓe fof ɓe beltanimo hannde ina wayno ko kanko hannde ɓuri weltanede e ngoɗo feeto ina wayno noon e Macky Sall président Macky Sall ɓe yaafiɓe detini en wonɓe ɗo e nder Ziguinchor ina mbayno mbi kamen ko seeɗa jaafa fodde yimɓe nayo tan ko heen jaafa ko heddi ko yaafaka ɗum noon ne wayno haala maɓɓe yalti no feewi ina wayno kota garɗo ga o ina famɗi no feewi eɗen gandi Ziguinchor so tawi ina waɗa feeto indépendant Guinée Bissau naaɓe ina armée ɗe na ngara kamɓe ne ngari maaji e nder rompoye zampolde o hannde yimɓe ɓe notima no feewi musidɗo moon Ahmadou Issaga keɓe keblo kabaruuji jokkodirde e radio rendo rendago ɓuural ɓamtare jokkodirde e radio rendo e radio rendo e Weltaare TV Allah jarama on jarama yanno ken walde kam Amadou Kébé golle ma jooɗi peewi sen ha joni ko keno mimani to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗena Cukel kokkala mayga ko hoore jagorɗe laamu sabborde leydi Mali o joddima e pelle wiyeteɓe mouvement taw ko mouvement namdotoɓe kala saaha yo leydi Mali yaltu ha laaɓa e catala CEDEAO ñande aljuma ɓennuɗo noon ko ñande hen tigui ɓe mbawi joddade ɓe mbiɗi mo ɓatake noon taw ko doléance uji mabɓe namdadeɓe noon nde suke namdadeɓe noon kamɓe ala koɓe namdi so wona yo leydi Mali yaltu ha laaɓa e catala CEDEAO caggal ndeɓe caggal noon ndeɓe o jarniɓe o holliri tigui wonde jamma e ñalawma kala hoorejo leydi ndi transition e dendagal gouvernement mum kala nan darini doole mum ponno gam yidde weltinde population o holliri noon ko goto noon e ardiɓe e mouvement o hono biteɗo Ghalii Abuu Bah Jean Mila Bitar on noon o holliri tigui wonde yidde mum ko ñalawma yidde ɗum ko hande yo leydi Mali yo yaltu ha laaɓa e catala bitegal CEDEAO yo yaltu catala bitegal CEDEAO kabaruuji men ɗemngal pulaar daawalla ɗiɗaɓal koto leydi Mali to leydi Mali Cukel kokkala mayga ko hoore jagorde laamu sabbondu leydi Mali o joddima e pelle taw ha tengti noon e ɗen pelle namdotoɓe e kala saaha nde leydi Mali yaltata ha laaɓa kay ngallo catala bitegal CEDEAO jonde nde noon wonno ko ñande aljuma ɓennuɗo ɓe mbiɗimo ɓatake noon taw ko doléance uji mabɓe ɗeɓe namdi yidde mabɓe kay kamɓe foof noon ko nde CEDEAO yaltata ha laaɓa e nde leydi Mali yaltata sortato ha laaɓa e CEDEAO caggal nde o jarniɓe noon o yettiɓe o holliri tigui wonde jamma e ñalawma kala hoorejo leydi ndi e mbadi transition hono colonel Assimi Goïta wondude e gouvernement mum kala jamma e ñalawma kala ala ko woni darde mabɓe yidde mabɓe so wona yidde weltinde ɓesgu population leydi Mali o holliri noon goto e ardiɓe mum fedde nde noon pelle ɗe noon biteɗo Ghalii Abuu Bah Jean Mila Bitar on noon holliri tigui woni yidde muɗum kay ko hande yo leydi Mali nde yaltata ha laaɓa nde sortoto e catala CEDEAO o kanko Cukel kokkala mayga noon caggal nde o ƴetti konngol holliri tigui wonde leydi Mali jeeya tigui koye leyɗele ɓurde darnade ko fati unité africaine wonde tigui yidde mon ko yo Afrique foof yo nanggodir gona leydi gotiri gona fedde wotere yidde Mali noon ko rendinde dendagal Afrique naaɓe kala wona haɓɓere goto wona neɗɗo goto ɗum noon leydi Mali wona ni tan wawi yaltirde e catala CEDEAO o holliri noon o namdima noon nde ɓe dokkata hoorejo leydi ndi temps kala hen ko ɓuuri moƴƴude ma hoorejo leydi ndi ma waɗde ɗum hano hannirta ni ene ma waɗ ɗum tigui hano hannirta ni e nder haalande makko noon kanko Cukel mayga noon o holliri tigui wonde ko fati kay e transition ko fati e laamu transition koɓe namdi ko wonde yoɓe ɓeydane lebbi 24 woni duuɓi ɗiɗi ɗum noon ɗin duuɓi ɗiɗi ɗiɓe namdi woni tigui 24 mois ɗiɓe namdi ɗi hay ñalawma goto hen ala koɓe gustata ko fati e transition moɓe jiiɗi ko fati e ardade jofnude kay ha lana transition ka wawa kostude ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeeyen ha to leegal bitegal Ghalii Abuu
wiya Bougou Koda noon ko police mo commissariat de premier arrondissement mo legal ngal kañum tigi e gaddugol commissaire divisionnaire Abdourahmani Alassane Mayga kañumen pawi juuɗe men e debbo goto mo duuɓi 32 dartoriɗo yeyde drogue e poɗɗe ɗaynoje ɓe teeɓimo noon ɓe tawi noon ɓe tawi e makko noon produit ji kewɗi ɗaynoji jaaru muɗum ene qiime tigui ha million ngaji 3 taw ko franc CFA kalisa mo leydi Mali ñamata hollirama noon ko ñande nogas e jeetati lewru mars mayno ndu sanga 18h30 woni 6h30 kikiɗe ko nden tigui brigade ɓe BR woni BR woni brigade de recherche kañumen tigui teeɓimo e gardugol commandant Boubacara Traoré omo wiye AK omo yaara duuɓi 32 police mo premier arrondissement noon ko kañumen tigui kadi mbaɗimo déféré ñande aljuma nde 1er avril gonɗen du kañumen mbaɗimo déféré so procureur de la république près du tribunal de grandes instances mo commune 3 mo Bamako o waɗama noon e oɗo saaha joni sous mandat de dépôt ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali keddoɗen ha joni sukaɓe muftinaɓe tawateɓe nder fande tawateɓe nder mofti ko taadi ɗum kala mbaɗino mobodiral mumen seppo mumen aljuma ɓennuɗo hollirde metti mum kay e ngalɗo cetal halfinaɓe ko fati kubam woni courant nder leydi ndi caggal teskede kuppiraji ne kewi no fewi oɗo saaha nder leydi he ha tengtito mofti hollirama noon ko police so ari toon kañum sariɓe sakiɓe tawa kadi sakiriɓe ko gaz lacrymogène koto kati padena to kati noon ko rafi guertode taw ko rafi biteɗo grippe aviaire kañum tigui woni ko feeñi toon e oɗo saaha joni noon ko caggal de joom ferme goto teski tigui wonde kay omo mayre guertoɗe kewɗe no fewi ko ɗon tigui direction de service vétérinaire wondude e laboratoire central vétérinaire kañumen mbawi yettade toon ɓe ƴeewi tigui mbaɗi holkis ɓe tawi e jaati oɗo saaha joni ko rafi biteɗo grippe aviaire ko on rafi tawte toon ko rafi bawɗo yoɓade guertoɗe e dendagal diwoje kala kadi ko rafi daabo yimɓe so tawi neɗɗo ñaami guertoɗe gonduɗe e grippe aviaire kañum e hoore mum wawi hebde oɗon rafi ɗum noon mbiya bandiraɓe tan ne mbattata hakkillaji men no fewi nden to e ɗen diwe tawateɗe kala saaha nde maaye walla e rafiji keɓoji taw e ganduɗa won rafiji gonni mbiyana yen ñaam ko gueɗe bawɗe poɗɗe rentede ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sono mbima to leydi Mali koto RD Congo woni république démocratique de Congo paɗena toon noon ko fedde seɓɓitiɓe woni tigui roɓeɗen jeeyaɓe ADF kañumen mbaɗi jangu mumen ñande mbaɗi jangu men ñande jamma mbaɗi jangu mumen ñande aleta hanki o jamma e wuuro tawatego 50 kilométre hakkude mum to Béni to Nord Kivu nen tawi to funnague leydi ndi ɓe mbaɗi toon noon fed yimɓe sappo taw ko jamureɓe yimɓe sappo jamureɓe ɓe jooɓima pittare men sagataɓe wuuro ngo noon mbaɗi seppo mumen altine hanki hande o hollide tigui beltaki haydara e laamu ngu namdade laamu ngu ɓeɗo tigui tekkinde nden ko mabɓe police noon hollirima tigui nder seppo he teeɓima sagataɓe sappo e goho ha joni koto RD Congo paɗen woni république de démocratique Congo keddoɗen hollirama tigui jamma aset ine wiyata aleta ɓennuɗo o ko train taw ko train tigui marchandise kañuma darayi toon woni woppi lawol mum waɗi accident hollirama noon yimɓe jeeƴuɗo mbasi hen pittari men sappo e nayyo neɗɗo kadi barmi hen taw ko barmande musde no fewi ene sikka noon oɗon bilan ko bilan provisoire kono ene sikkama bilan o ɓeydo saabu kay e nder ɓen train on tawi hen yimɓe hewɓe jolloɓe hen taw ko clandestin cuwa yiite taw ne sikka ya taw wona lesa waggoji to cakki oɗo saaha joni ɓe goni tigui e yiiɗade gam ƴewde so tawi ala mayɓe wonɓe lesa train mbiɗen ko train marchandise o waɗi ko waggoje jeetati o doggat o ummino noon koto wuuro witego tenke ngo o famno koto région biteɗo Louaba e to wuuro witego Kananga to Kassay ko toon o famno accident o noon waɗi ko tonno wuuro witego Bouyofwe ha joni ko leydi kabaruji men e ɗemngal pulaar koto leydi Soudan paɗen laamu leydi Soudan ɓe kolliri tigui altine hande o wonde kolliri kabaru on kabaru noon ko hollirde wonde bateau goto jolnunoɗo yimɓe rewɓe hewɓe no fewi e nder Nile Bleu on bateau waɗi accident ɗo nogas tato debbo wasi hen fittande mum bateau o jolnuno ko nogas jeenayo rewɓe jolno kamɓe jolnoɓe nogas jeenayi neɗɗo kamɓe jolnoɓe hen ɓe foof koɓe rewɓe so wona capitaine woni dognowo bateau ko goto woni gorko bateau o noon ko jolnuno ko rewɓe dawoɓe waɗoɓe ya garta dañ jofta hakkude guese wuuro mumen e ferme uji mumen o hollirama noon yimɓe nogas e tato ko mbasi hen pittali mumen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi sen ummima to leydi Soudan koto leydi witendi Somaliland to Somaliland noon ko leydi toksiri ko leydi ɗakkitindi e leydi Somalie ende tawi tigui to banggue rewo Somalie nde waɗi tigui wandi autoproclamé mayri indépendance mayri ko 1991 ko noon tigui ndi heeɓi jeytari mayri ko leydi wandi isolé woni joñini no fewi ndi heewani doole kadi
ko jeeya musto kadi heeɓi leydi ndi ko cuumu kulɓinigo waɗi toon to jeerata ko jeere ɓurde mawnude wonande leydi ndi fodde ujunnaji ɗiɗi boutique sumi hen ha wonti ndondi ko noon kadi leggal to jeere nde tawde feccere leggal ngal kadi sumi ha wonti curki laamu ngu noon holliri tigui laamu ngu noon holliri nguɗo cuumu jeere mawde ɓurde mawnude taw ko jeere ɓe mbiyata har Gueysam ɗum noon ko drame national woni tigui jeeya musiba mawɗo no feewi hoorejo leydi ndi hono biteɗo Moïse Bihi abi o yaaɓi koyɗe makko o ari tigui ha to cuumu ngu waɗi ɗo gam seedorade guite mumɓe o namdima noon dendagal joom ngaluji e dendagal leyɗele wonde hoddiɓe mabɓe e leyɗele goɗɗe kala e partenaire uji mabɓe ne mbawa tigui fabadeɓe e oɗo saaha joni oɗo jeeya musto no feewi kebdo leydi ndi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to ley to Ziguinchor ko musidɗo men Amadou Isaga Kebe karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.